Kebe mbaɗa bah seli mbaɗa tampere mawɗum jam tan ni galle waɗi mawɗum machallah nder ɗo adde hande miijoji men gona gooti bisimilla ma kono Saydou jamma e ñalawma subaka kiri mbiɗa yiɗi arde mi yewtere mi ara galle ɓe mbiya guese gonɗa subaka galle guese gonɗa jamma galle guese gonɗa an kam guese Saydou ɗum ɗo koko ƴeegui ɗum woppa ɗum a faami a anda ɗum ɗo yahani guiƴam maddimi gaaho jaam yalla ɓeydu jaam mi natti ñamde yanayam mi natti lelade mi ɗano Allah e basal e yidde yaltude nokku o mi yaha mi ɗanno te ngol lawol kasa walla kasanga jaam mi tampi mbiɗa yili o kalis mi wawa joɗoran ni tan koye laaɗe hen jahanmi batoje ɗum ɗo de sowetaji ɗum ɗo laaɗe kala dese hen jahanmi ma jogui passe laaɗe mi ala passe kono mbeɗa andi mbiɗa jogui ɗo sehilaɓam ɓeɗo somi woytinimamaɓe wodan kemmi an hoorema accata kam tan a moññinani hunde jam walla mi yeeya mballanam kono mi yahat mi wonta ɗo tan wona golle jaldaɓe mi nani haala ma mbiɗa ñan gadɗa galle fof wiyete mi hi guese min ɓuranima doole ɓuranima cellal ɓuranima yumma mi ɓuranima baaba sa mimo galle moon ala hande aɗa haalnami haajuma e sirluma ko ronkude pourtant sa waɗi no mbanmi ni min andata haajam saka mi anda haajuma mbaɗɗa min mi ala paltu mi ala place mi janggani mi terani ay mbaɗo guesa ganno yurnade taw mo yalti ani ɗum ɗo hakkude ma Allah baɗo Allah ceenu ƴeew ayno mbami ni dow ha less ɗum jogui kam taw ko baɗo guesa ɗum so ba ala mi ƴeewa wodba ay soba gasi mbaɗa ko makka o ga banggue gan waɗa ñebbe basalle ɗum nana ara waɗa basalle ko jeeyata baali maɗi ko walla jeeyata ñamloyo waɗa e laaɗe ko walla aɗa ya Tamba aɗa ya Espagne walla ya ɗum ɗo ko sa soodi ɗum machine 80 ɗum ɗo joymeto a waɗi tiwoji ma sa waɗi campagne goto ma wi alhamdulillahi rabbil alamin woni ko ndema kalta ɗo ka min ɗum ɗo joni ɗum an kalɗo ɗum namdi ko moyen min mi ala moyen yo joni hol neɗɗo wawi rumde ala moyen en ngala moyen ji joguino ko jembere e jalle ɗum ndemanten nden hande président Macky Sall wi promo des jeunes wonde guese wonde GIE ji e mbaɗa GIE ji jehen nawen agriculture walla SAET nden déposé a tinani ɗum ala mi tinani neɗɗo oto ɗanno min man walla e feere ha mbiya alhamdulillahi rabbil alamin et puis on jogui leyɗele on jiiɗa yamen Saydou ɗo de wiɗo alhamdulillahi ko hunde sattude on jogui maaje on jiiɗa yamen ɗum fof kayne woodi fof kayne joga minen jogui ɓeeɓi ndawa ma ɓeeɓa ndawa e joguiɗo ma jiiɗa mimo kaldata o mbiɗa rona babam hectare uji 4 kasi babam ne jogui hectare uji 4 halsu ɗum ha moƴƴa nen ɗon tan ko leɗɗe tan e fof gawdule e koos halsu ha moƴƴa mbaɗa basalle walla mbaɗa makka ma walla mbaɗa ñebbe ma walla mbaɗa maaro ma so Allah o lamɗo jaaɓi mo wuuri ma dañ ko ɓuuri ɗum tan mi hayta yaade kayta yaade sa dañi jeeya cooɗa jawdi a dañi darinde jeeya mofta a dañi lelinde ñaama hen jara hen cuura hen joom suudu ma ɓiɓɓe ma ɗum tan woni ɗon hay goto funti hol yaaɓe hewɓe nana maya ladde anda to gubba holɓe jettaki liɗɗi ñaami hol sokaɓe yimmum anda bamum tinani gona ɗo jinniɗo jaaha maayiɗo jaaha duwaw desɗo jaaha aɗa jokka endam aɗa rewi diine ma aɗa dañi awi alhamdulillahi rabbil alamin ne ha sukaɓe ma ko ɓuri ɗum welde Saydou so wonano feere ma nede ko liɗɗi ñamatami par ce que hankkadi komi ƴettuno décision yiyade kono mi jaaɓi leydi babam ndi hectare uji 4 ɗaccani ɗon ndi ƴeew ko mbawɗa hen ndemde on heɓɓo reedu ƴeew ko mbawɗa sa wata to goɗɗo rema walluma so Allah jaaɓi kadi mi andina bandiraɓe kadi kala baɗno am ni e kala joguinoɗo ɓerde joguimi nde yo jooɗo kala joguinoɗo mission joguimi ngo yo jooɗo ayi kadi hectare uji 4 ɗi o wi tan ko bamaji an hokka ala ittu foof ƴeewa hono amen walla woɗɓe mbiya ndemden o hay tan ma kalis keeɗa e doole keeɗa e leydi ɗum tan aduna ɗum kay mi yi an kay ɗo joni so tawi an ɗa hattani aɗa wawi feere dokkuɗo hamde mbeɗa andi kala feere ma wawi wallude ha koyɗam ɗen daro an kay mi waɗani jungo ma tan inchallah hectare uji 4 ɗi ɗum ko mine ma a jarama ba beltima ñan wonde waɗa ko dente ma mi hayri yaade nawa kayitataji nawa SAET déposé ma dañi ko balde ma Seydou Ba keɓe Seydou Ba jonka nawata kam tan a jarama nangue ko wuli ay ka jippiɗo komi jippiɗo jeni galle mbaɗen hayso ko lowole sani kam ala komi tampuɗo tan ɓenen joni an ballanam kon ala ko galle ma mi kay galle ma toon yehata gallam kay bismillah bismillah ko galle ma kay bismillah ma wona galle assalamu alaikum hay yid nati ija ko ɗum woni ko yaade tan hankadi ko yaade yaade pour ɗum mi yahat subhanallah ana wallam warses
min ñaagi ma warte wallam tan wallam seeɗa wallam warse fanam fanmi ara ko woni fanmi ara gay nanu baɗa so jaho e jooɗo noon jooɗo sehilom annani e jooɗo jewo galle jewo mo wona mbaɗi mo han goɗɗo nane ɗi ko addi bone ko sehil ma o wonane abkalis abou kalis eyi abou kalis komi donkuɗo andude kanko holko gonmiɗo makko sabu neɗɗo joom suudu ma ene hani yiidema debbo ne weltoro yiiɗo joom galle mum e galle kono abou kalis mi yiyata ɗum jamma mi yiyata ɗum ñalawma abou kalis ko lelɗo hen artirta ɗum ɗo abou kalis min ngala yewtere min ngala ñamdude min ngala yardude abou kalis fini tan fawi dépense yeehi lawol muɗum on dépense holko mbaɗanmi ɗum hol sens muɗum holmo defananmi abou kalis kene sengi tan e teppere mum jamma yo ñalawma suyama ni tawi to gonmi ko ga gonmi te min mi anda ko abou kalis yahat ko min noon tawde koye niɓɓere gonmi jiɗmi ko yaade mi heɓoya gallamen mi fofto tawde dewgal ala hen mi heɓoya gallamen mi jooɗo min ɗum ɓuranimi abou kalis min mi famani ɗum de seydi bari a famani abou kalis kono min mbeɗa faami abou kalis kadi an mi meeɗa miijade mi meeɗa sikkude ma waɗa hono ni mi meeɗa miijade sikkude sikkeji mbaɗni kadi ma jilloma par ce que won gueɗe so tawi tan a renaki a rentaki tan a fuɓɓoto a ɓuɓɓoto wontanma probléme abou kalis de mi haalma gonko sehlam kadi abou kalis ala ko waɗata ko humpimi ala ko waɗata komi anda ala ko yahata komi anda ala ko yahata ko ganduɗa ene wumirimi foof mbeɗa ene laabimi cal abou kalis yahani hay dokku hirdu yaaki hay nokku dawanani hay nokku hiirani banggue goto ñalloyani hay goto sowona gallami billahi allah kadi ceerdumi wona gaade galle tan abou kalis woni jamma e ñalawma suba kay kiiri kala ndo dawi o jippi ko galle woni ñande fof ko minen makko ndendal bottani hirade minen makko ndendal hirade wadde noon so tawi tan ina aɗa joguino e makko sikke omo yaha koyngal bongal omo waɗa ko fewani omo suuɗo omo moggino mi haalma haalaɓe cer tiɗno saabu allah yaltu hen wona gonga so won binoɗomo noon kadi wona gonga billahi wona gonga jimmi noon ko ñagol mami saabu allah nirani mum e miñira guilam banam debbo jaam suudam tinno yalti ɗum ɗo ha laaɓa cer mbasa rokkude añɓe sagoji mumen mbasa rokkude bonde sagoji mumen par ce que hande ɗo tundaro aɗa jeeya e rewɓe wiyeteɓe ko gorboneje wuuro ngo rewɓe wiyeteɓe ko moƴƴuɓe wuuro ngo rewɓe ganduɗa hoɓe wiyeteɓe ko waaɓe resede yiɗɓe resede wuuro ngo debbo noon so yi ha yettima ɗo yimɓe cifotoye mum ko jiɗɗo resede ko bawɗo dewgal ko bawɗo jaam galle mum ko korsiɗo jaam galle mum ko bawi fal kadi jaam galle mum on debbo fotani suutade on debbo mere fotani ittuɗumi suudu mum on debbo wona dillani tan wiyan yaha lawol mum ɓe andiranimo ɗum ɓe meeɗa yakorade ma ɗum min jinmi ko jooɗo e suudu ma weeli metti jooɗo e suudu ma o waɗi ko welma o waɗani ko welma jooɗo e suudu ma allah subahanahu wa taala mo gongani moftaki ko ma allah addana jaam allah mo gongani moftaki ko ma allah ittane probléme o ha laaɓa cer gorko kala no wayi e bonan woto tefta ɗum an moƴƴu tan ɓe mbi jahowo moƴƴo sadi ha lawol woto yeejo sa yeejimi wooda tardinɗoma sa yeejima wooda ko bonnanma ñaagol mami ko allah woto yeejo woto ƴeewa samba woto ƴeewa demba jooɗo naafigueji ne goodi fumisteji ne goodi bonɓe ne goodi yiɗɓe yo hakkude moon bonne ne goodi hoto ƴeewɓen pop kanko so welama yo hiru ladde so welama yo wal ni ladde allah atemaɗo wendoɓe walla atemaɗo pecce jamma kala ko aɗa waɗa yewtide makko waajodire makko taw wona fitini taw wona kadi surtout wiide ne suuto debbo moƴƴo suurtako moƴƴani tino yaltu hen nden ɗum welatami min par ce que mbiɗa yiɗma mbiɗa hursinma ka sehlam ka bandira debbo moƴƴo mo hono mum wiyamani wuuro ngo kadi wuuro ngo fof ne wattema hakkille wonna ala waye noon yimɓeɓe corto e ma nanguirma kañƴol bolle puyɗe kadi kala debbo cuutotoɗo ko debbo bolle puyɗe debbo vrai debbo gorabone debbo jontan suutata ko mokko kala debbo ne yi ha naati galle e suudu yaltintuma ɗon tan ko wiyede yami serima tan kono an a nanani ngol konngol jooɗo natin bagage ma so ari jaɓɓomo so ari yewtude makko hay so tawi ko aɗa ɗaani sa moftanomo hirani o surmo yeeso ma gaddinamo hirade makko hirto so ari ɗo ko 6 heures kikiɗe aɗa moftanomo bottani yaltin bottani makko mbiyamo nda bottani ma ni woto min de ko ɗum welatani kadi komin sehilaɓe so allah kadi de mi yirani mo hay dare bonande somi yinomi haala somi yinomi dugdal makko walla mi haɓay mo a faami tinno saabu ala nani tinno yo allah wallu eyi jarama tinno no feewi kadi aɗa andi ɓe mbi wasde famodirde ala ko wasde yewtidde tan woodi wallahi
kadi ni no kaaliranɗa ham ni no pammirirɗa ham ni kanko so tawi o waɗino hono ndaani jaranta ham ƴettude baga sambudu yomboɗo yaha ay goonga yimɓe pota kono nde kalmi tan woni koye filñitademi e am ala ko heddanimi e aduna cikkata ko aɗa yoodi mbaɗi cikkataɗi ɗo fof ko an fadi sa yiɗi jaaha lawol ma sa yiɗi jaaha sa yeehi tan ko ala ko heddanimi ala nono yaltiri ɗo galle o mbimi wadde noon sa yeehi min ni hade saabu mbeɗa andi ɗomin certi ɗo mbeɗa andi kanko hankadi won miijo wongo ngo jogui wonko yiiti goɗɗum komo yaworo kam mi wadde min mi yaha mi joncoyo tawa caɗele ngala hen kono annen Allah jarama a jarama hayso mbeɗa jogorno yaade noon mi jooɗot sababu ne fittanuma saabu ko pular heewi wiide ko tan lone ɗaccanta he dondiɗo kono ne ɗaccaneɗo faydo kadi neɗɗo alay sago woda mo gittanɗa gueɗal saabu so tawi yiiɗi ittanede gueɗal tan annena ittanade gueɗal saabu wonmo ganduɗa ko kanduɗo hane gueɗal saabu ko ɗum ittuma galle ma adduma ha ɗo wadde minnene on jikke mi wona coynowo wadde mi jooɗorima saabu Allah e saabu fittanuma Seydi Thiam kadi mi wonta wattu ko wayni mi wonta miijoyade kala nde ganduɗa ko dañi e galle he ko muusim walla ko mettimi mami ara haye ma mi disnoma hollitma mi haalanma hami ƴeewa hol feere nden welatami nden ɗum waɗi fittanima jarama a jarama no feewi yalla yo moƴƴere wallahi mi weltima kadi kanko ma dañi ko men kaddi inchallah merci jarama no feewi jarama yalla won ballo merci joni de hankkadi mataw tawi koni Allah ñaawi mataw neɗɗo noon hayɗi yaade kadi komi guittanɗo ko Thiam gueɗal tan kono wona mboɗo yiɗimo ham yiddam ne hedde makko ha mboɗo jottoɗo so ari noon ma wodno yiide kono yo andu kam wonko rewi ɗon ko Abou Thiam rewi ɗo dewgal ɗon kadi sa woni hunde kala yiyat ko muñal tan balli tortoɗa noon Abou Thiam hankadi mi faama ɗum tan